famille, 1000 problèmes. Findini dani nobe, atri majunobe. Trois familles, 1000 problèmes. Sirni c'est la yadibe. Trois familles, 1000 problèmes. Boni kodigal bonendam. One combino dami, one combino dami. Hey hey, one combino dami. Mbida, mi naulirtake. Oh, mi seretake. Tampere gili ari, oh oh. Tampere gili hoini kam. Fasira benanjala, oh oh. On depo, ada urangurna musdam derkale. Ada tonye, ada yene, ada ude, ada fie. Dépasse the money. Kon mawte renon ka mawdo bondo on wacce ko haala kadi subak law joni noon anani ko wede ƴeew renomi joni an holko mbawɗa wadde an holko mbawɗa wadde am kaltaɗo ro luhara ɗo he noppam ko hol fof ko mbawɗa wadde anda kam an wona anda kam namno yumma jibinɗo mi holi amadou konngol yo yooɗat bonnanede noon haalante koko heɗat noppi mum mbimami an holko gandanɗa nenam hay batta andana nenam so tawi holko ganduɗa tan haalɗo mi anda an ko jikkuma tan ko waɗa wadde tumde yimɓe happude ɗumen boneji wonno an ka neɗɗo bonɗo mimi wona Sofia de ko Sofia tumata ɓenna kono min a tumata ham anani ko ganduɗa fof noon haalmi heɗoma Amina tu la ferme an gacca ham anani palema majjere humi mbewaylaki a anda mbawona galle ham kam bornede par ce que min men andi ko heewi Abi wi en jonno ça va Amina an galle ma o komi celto ɗum de mi natti wawde wonde ɗo e galle he ko bodi woni sona Amadou hande ala fof ko wiyani mi galle he ene hersinami yeeso yimɓe te rutti omo haala nenam min nenam haydara ala ko nenam ko neɗɗo moƴƴo on wi ɗum ko gandam mi yumma ko somi haali ko gandam mami ko holko andani ham min Amadou kadi mi jeehi hatton kadi fade mi haalanma Amadou haydara ko andani nene ma sowona Amadou ko jikkum waɗata kala mbo wadde o tuubma anandi kono haydara ko andani nene ma ko neɗɗo moƴƴo nene ma ɓurɗum laaji ujunaji sappo fami Amadou no jikkum waɗata anandi jor hanara min somi ari ma kadi ɗum te o billahi so rena kimi somi haali ɗum ko gandumi kom o wartoyto eyyi Amadou mo halas ala kandi jam woda kala yimɓe dañi fof ngal ganda caɗe on kam Amina holko wondi minanmo ko ha ɗo mbar wona ko joom galle makko rokki kam haalis ko ɗum tagi ɗum wayani Amina an kam ko ɗi gulaɗi woni ha ko gonmi nder mollo holko fof gulaɗi mum goɗɗi lesɗi fof ko ɗo nanmi ɗum ko woni tata so wona min Amadou lefti kam lori kam e oɗo galle Amadou nande reyam tabi ɗum ko yo semtoyam Amadou kadi ko Amadou waɗi o dari koye hakkude galle he omo weññami ala fof façon biyoji hay happude min happi ham haw nawori hen nenam on wiya nenam mi anda ko hollum min nenam holko waɗi mo holko andani nenam somo haala o haaldata en min tan a tata walla holko andani nenam mi anda fof tagi Amadou min wawa yaltude gurdamam he accam min mi fofta
Amadou an o musiba mo keɓenɗa han fuste ngo wuro Amadou hono miijoriɗo ɗum aɗa woni mawɗo Amadou mawɗo jogoto hakkille Amadou keɓenɗa ko han haal wallahi Amadou sa haalin ɗum han wuro men ngo fus hay adon o fusan haalani bom galle o Amadou mawɗo artirat hakkille mum a yinanede musiba o jappi mi wawanoma ɗon haalan hay ndega saabu miɗa andi ka pennuɗo ka jekkatiɗo mawɗo noon so finni a woppat ɗum ha deeƴa ngara jewtida e mum ɗum tagi cohluno mami gelnade nder galle he Bukari min mi wawa jab cukalel fijirami ɗo e nder galle an ƴeew Amina waɗi ko liggi koɗo hanade o galle ɗum ko lawol he omo yawmi ñukkino yimɓe o kay hono ɗo wawi nan ko fusata ko galle o il faut kaldona Amina il faut jaytoɗa Amina kalna gorko mum Amina yo accu no wayni nder galle a faami de min mi yiɗa waɗ ko boni mais Aminata kam toñtemi jaɓata ɗum de min fof fijata komi mawɗo ganda ɗo heewi tawa ɗo heewi a faami Amadou an ko jogotoɗa ko ɗo haala haɗani no ɗum foti hi Amadou an est ce que kaneɗo Amadou joni an debbo ma ara toñemi ngara hat kam waɗa attaqué a haalta bonde Amina nde kam Amina nde rewderen yeeyimi ɗo hannde ko laawol ha men Amina yen ñukkino yimɓe mbeɗa haala an haɗa diwo haɗa haala an haɗa foti haala ha rewde Amina nde il faut jaytoɗa ɗum il faut degla Amina rekul Amina mbawen nandir mbawen wuura e galle e jaam Amadou kala ɗum wawi wa yo ɗum haaɗi galle he Amadou wallahi ɗum haaɗa hakkude men haɗa noon gandi nanmami so wo ɗum ko waɗi ɗo sa jayitaki ɗum so watti ɗum mami haala cohluñ ko haala Amadou est ce que an haɗa selli Amadou haɗani ko jogoɗa ko ɗo haɗa ɗum wona wuro ɗum huɓɓata ko aduna ɗum huɓɓata boga wona ɗo kangal mata wona ko ɗum tawɗa ɗo mbeɗa haala ko ɗum tawɗa mbeɗa min kaala de an kay kala mawɗo haala yo ɗum haali galle he ɗo eyi ɗum haaɗa e nder men kono jooɗo an woto wiyam jooɗo wayi Amadou jooɗo mbiyimi woto wiyam jooɗo on jooɗoto an est ce que kala ay kala gandanɗa ɗo yimɓe ɓe ɗum gandani Amadou a ɓuuri yimɓe ndemgal tan an miɗam andani haɗa mi andani heɗen gandani Bokary homo en andani haɗa ɗum anno Amadou joni noon wona yi probléme Sofia o wona wiya min fotimo réglu kono billahi Amadou sa renaki te haɗan ko jinmi jeyata yo yombo tas Bokary jooɗe kaale yombo tas an jaha a joni jaha o ko bon tayti okkata on jam Amina wonɗen kam fijir billahi mi jaɓata ɗum ma on ɗum jayta de somi waɗani on ne on dekalata wala kaniji Bukari debbo mo wawi ɗum anne Abdourahmane an joni Amina heɓima waɗ ɓoggol hinere homo nawa jam onon pamɗi koye Trois familles, 1000 problèmes. Findini dani nobe, atri majunobe. Trois familles, 1000 problèmes. Serni c'est la yadibe. Vraiment mi darlem ɗon kam de mi yi publication uji ɗi mi yi fof te hay goto wona onon oɗon jeggi e golle hen feewi gilden ha joni machallah wote hay darajak mon joni mi arta école so Allah jaaɓi coupe téléphone coupe ya muñe seet an jarab an a yawi mi walla koy jarab min no pour mi nde legale min Abdourahmane keɓa ɗo haɗa yeeye mannaka mburuji mannaka maynes mannaka ɗum woni haɗa bonno nguram somi haalima nanta woppu gargoto mbe a woppata an mata wona min jibima an sa jibinino kam a watta kam ko mbatta kam ko tagi mbiɗa oppa gargoto o an ɗo gonɗa nder galle aɗa waɗa ko welma mi yaha mbeɗa yilli ko jiltomi an hay tottir dépense a tottirani joni ko jiɗɗa min maya e nder galle he min ñamata mi watta ɗum han mi watta ɗum janggomi oppani ɗum jaboɗani ɗum jabotomami joni ka jiɗa musto ana yumma gonden ha joni kala ko belɗa foof kaala mi oppani hande gargoto o mi oppani ko jahmi bam mi oppani gargoto noon a woppanma ni walla na mi woppani yew arde wona woppani ardo ma woppono
Bukari, viens voir. Ano musiba woni kay Abdourahman. Yo tanggal kabda. Aman. Bim haysa mai. Yo mai. Ayah. Bim ayah kata. o coow gonɗuɗo e galle ko woni oɗo cowde ko jeenaba nen tan hamminimo haɗimo deeje ko kadda ɗum yeyde e bedda ene sontomo ala fof ko wiyanimo ko mbiɗa ko wallahi kanko de to wonɗo ko tampude jeenaba de jeenaba en tiiɗi hoore nanta ala fof ko waɗani kañum ko weɗa ko moɗon ɗiɗo gulaɗi no fat mi yaha mi yewoya ɗum tata yiyan ko nawma e haade jarande ha jaaha kela toon kaas walla hoorema heele somi yahan ɓe mbarodirat de yoɓe mbarodir ɗum ko kamɓe hen toon de woɗa addanamɗo probléme hakkude mi Abdourahmane de woɗa adda yam gacce de non tata jooɗɗo wori yaha e nokku ala e ɗum ɗon Bim ayah kata. Abdourahman. Min sahari ma do. Min orang go. Bim. Amri fam kat. An fam ñom amri fam kat barke rasulullah. Tous men ma. Tari kam to wallahi ma atko wallahi ga asat ko fu bat ko ko mo atkat man ma war ko boy tawre min mur mari am nak tebde onon kam mo musib ala atu muddi dara atu muddi tamanga sa uddi tingartira o gam bada musib mata kan jenti hat kal den Abdourahman sa uddi jono natti ga wona ko ka jaybu ko ma no min jibin hey ko wadi ci ho hey gonɗa kanna encore waji na accata ɓeeɗo an fo a fooji a gasi ha laaɓɗa tan batte ɗe ñande fof histoire ma gasata accu ɓeeɗo ay ɗo weli ɓe metti ko welim ko dogat ɗo kono ko teɗu koye wona ko yimmo wondi on waɗa wellum kono ma tawam ɗo wallahi mbiɗa andi koɓe tiɓɓe eyyi moƴƴi ngati jeenaba so wonano ko contuɗo waddata e ma gauche droite kono acci ɓe hakkillaji mabɓe Allah aw dettadi aw detta ande Abdourahmane sagar hatta tit ma an hande ko no on boy Nenjew ko kewi Amina ko hollum woni Abdourahmane hoyni ka Abdourahmane wawaɓe yaltino galle Abdourahmane relaki ma lappo galle hay mi yaɓɗa ɗum Amadou sika ɓuuri Abdourahmane heew haala ɗum ragalta pourquoi kalda ses pourquoi mami yaltin galle o ko kalda ses pourquoi mami yaltin galle Abdourahmane ko baba woyni ko a faami handude ko tan woodi noon Abdourahmane an mbaɗɗa ko an mbaɗɗa ko hon mbawɗa ɗum Amadou okkam tan Abdourahmane jooɗo Abdourahmane a juumi hannde noon Abdourahmane ɓuri bon fof noon ko joomde ha par tiiɗa hoore te ko ɗum woni ko mbaɗɗa an a tiiɗo hoore hay goto wawama haalude Abdourahmane neɗɗo noon en naata fetel waɗa hunde yaha jotto yo memsete ɗum de o ko saye ko rawaɗo ɓaliri ayima mi andinatma noon ko mbaɗɗa kon wota ɗum watto galle te so ɗum watti galle jooɓoɗa wonka walla mi yooɓa wonki ma ɗum heeɓinoma ganda ɗum noon pourquoi aɗa yartini jeew ko jeew waɗma wonda ɓinguel maɓe liggo tan gona ɗo ƴetta guel dewel pawal dow mum mbiya wonta ɗo
hol pawɗa ɗum Amadou min teyi min ɓeta min teyi eyyi barke tawi kam min teyi mi latma ha carta min komi mawno min komi garama a yewta komi de ɗon gonnen de wona ni de wi tan min teyi ƴeewa wi tan noon Amadou min teyi Amadou mais boka hokkam sen a yaani ko gonɗa ka goppiɗaɗo hen wona mbiɗa wona guiƴam jeenami komi guiƴum jeewa komi guiƴum gacce mbe gaccata pourquoi probléme ma Dieynaba fof haɗande mi ari kode ganduɗa o par ce que haɗande kamɓe pijjanno kamɓe gondanno a fotani ɗum wat mbaɗɗa ko haɗande fotani ɗum wat ɗum haajuma ala hen haɗa mofti ko ɓuuri ɗum bon an a layani ɗum min sa haali bondam kaɓen de yon kap to barke rasulullah sarelake tous yon kap ala en jeewa ɗum ɗo ko haydara gacce mi yaha mi haaldu yaye makko nani fof mi yaha mi haaldu yaye makko nande est ce que ne jari ɗum ala ne jari kay jooɗaɗo ɗo henne oɗon bedde yimɓe ndaara mon acci tan mi yaha mi yewdude e makko comme ça son paari mi aran mon on nani nande paɗe kam de wonde hay nokku an waɗi ka fotani ɗon Amadou woto wat Amadou haalde jam Amadou telline ko haala kala de ene ummo yo wonde ragalta onon ne wonani saabu Allah bokay ay ɗo jam ala ɗo mi sohlani ɗo jam woni komi sohlani ɗo mi sohlani jam tawi sohlani umma tawi so mi sohlani jam sohlani jam attay ka barke rasulullah ya an mi lappama hay mi yapma sohlani jam wallahi maɗum min tawata ɗo wona ka kangal salamualeykum Abdourahmane daytam pen machallah min de mi sohlunoma seeɗa barka jam jam kay bisimilla jooɗo ça va selli machallah mbaɗɗa tan kay jam tan machallah ƴew kaccari ndi non non mi hastima merci beaucoup aɗa yewta ɗum merci bisimilla ma mba bisimilla mba ka Abdourahmane min de wonko adduno ham ɗo hen bisimilla mbeɗa andini wona min foti ɗum wadde sabu ko min ɓurɓe o famdude gallo te hilifaɓam nen ɗo hen kono hande mbeɗa yiiɗi ñagadema hunde mbeɗa ñagoma sabu teddugal gongal hakkude men ngal te mbaɗiranna kam ɗum sabu Allah e nelaɗo muɗum Dieynaba yummum gartuɗo e gallo ɓe ɓentoye bowal ngal te kala birtiɗoɓe ɗon ma wot ko haali yoɗani donc mbeɗa ñagoma ɗum tan sabu Allah mbanna kam ɗum sabu Allah e nelaɗo mo habbu ɓernde ma tan dokka kam ɗum hande ɓe garte gallo Sofia mbiɗa hersuma no feewi noon yo Allah hersi kañum e horsinma kono Sofia ɓeɗo ɓen kona yimɓe moƴƴuɓe ka Abdourahmane wallahi ko kalɗa ko fof ko gonga kono min inchallah mi yewtide e mabɓe te ɗum ɗo wonta wontude yiɗa ñagoɗa kam noon mi salo ko sababune ma tagi jaɓi a faami mi yaafimaɓe sababu mona kono noon kalda e mabɓe wallahi mami haalde mabɓe inchallah eyyi kay a jarama no fewi mi yaha mi nodda ɓe comme ça ɓe garta kay a jarama merci ajana an kam ko nanmi ɗo hen o an galle foof ara ñagoma mo jiɗɗa yumma e baba gara ha ɗo ñagoma ala foof ko kalani caloɗa Sofia cukalel tuksel ngel ara ñagoma jaɓa to pawɗa ɗum e alors joni noon e alors mbiyata kam
Sofia est ce que ni jeeri min natta galle o nden je wallahi mi haalde mo ko o wi kam yon gartu ala hay caɗele goote ngare mi yiwrude mo ko ha pari ngare tan sabu Allah andi ko gañami min natta nder o tampinami o tampine ɓinguel am mi wi mon o watta ɗum mi yiwrude mo ko ha pari onon kay ngare tan ngare jehen sabu Allah nan jaɓane ham ɗum garam est ce que o paramen tan min jaha nden je komi ñaagui ɗum sabu Allah ngare jehen jehen ngare jehen jinnomi wiide mon ko ɗum ɗo ko hoddiro Allah ala ko mbawɗen hen minen kadi ala ko min mbawi hen min noon Dieynaba ma chéri ɓe yiiɗi jewtidam o gonɗo ɗo henno ko kilif ma kadi ko jinnaɗo ma so haalnima hunde wotoma faw hen konngol ka cukalel te cukalel so yiɗi labde juuɗe aduna mum kala ko memi weeɓana ɗum yo ñaago daña duwaw jinnaɗo te jinnaɗo ma debbo e gorko ponda ɗum ay Allah ne huccit menen daara de kanko o ƴeewani jinnaɗo toña ɓiyum mais o ƴeewi ko ɓiɗɗo toña jinnaɗo mum donc mbeɗa ñaaguima no teddintamo pawam place makko a nimsitta ɗum e aduna ma Sofia ay Dieynaba ko ɗum tan tampini mum jinnaɗo ma gorko ñande fof ko haalam ko goto oppu jaabalɗe jaboroɗamo ɗi tampinma tan hakkude ma e Amina kirameje mayɗe ƴettata aɗa nanna hen teddin jinnaɗo ma o comme no teddinirɗa kam ni Dieynaba jinnaɗo de ko hayre an ka ɓocconde sa yani mum pusa so yani dow ma pusa kon jinmi ko gattira hakkille ma o Dieynaba ko ɗum ɗo tan poɗɗa wadde te min ko gueɗel gotel ñagotomami ka cukalel moƴƴel min ka cukalel ngel korsinmi an aɗa andi ɗum mbiɗa horsinma donc ñaaguimam tan so bamma haali wot jaabo pawa ɗum place mum ɗum ñaaguimam woni ɓe Dieynaba ma wannam ɗum mbeɗa andi aɗa wawi ɗum wadde bon mi acca mon pofta noon mi yaha mi yetto less Sofia e jarama nenam yo Allah yoɓe moƴƴere mi yii darde nde dariniɗamen e nder galle o e jarama Allah jara ɗum noon ko fodde wonde ko ni tan mbawmi wadde inchallah donc jewtida e Dieynaba mbeɗen yanani bella ko ko enen de d'accord ko welma mijo jango
mate mi jojangoy billahi mi yekitani ala nandi mi yekitani sallahu mi yekitani kon mi jango tout le quartier c'est que tu vends du petit déjeuner dum nak wana haydar dum fouf ko problème familial min bene an fouf ma modju inshallah tout le monde sait ce que tu vis dans votre famille mais fouf ma modju dum fouf wana haydar tu es une brave femme dans le ñohe te ajena fam noy joni kon deg ñebbe ñebbe no woni waddam ñebbe ñebbe madame dungo dum ala an haɗiɗi tew ƴettu sandi ɗo tan tew bon non fof non mus après madame naldum anan ah ha boy sala jom sallahu mi yekitani kon mi jango tinno mi jojangoy Ça fait 2 jours que je t'ai pas vu à l'école. C'est pour ça? Ouais, j'étais occupée. Et pourtant, tu es la meilleure de l'école. Pas seulement en classe, mais de l'école. Ouais, je sais, mais à la maison, il y a beaucoup de problèmes avec la situation. Du coup, je veux travailler pour aider maman. Donc, c'est à cause de ces problèmes familiaux que tu as laissé l'école pour ça. C'est ça. La famille avant tout. Mais c'est à cause de ces problèmes familiaux que tu as laissé l'école pour ça. Est-ce que tu as pensé à ton avenir? Tu es encore jeune quand même. Regarde-toi. Si tu veux m'apporter ton aide, sinon, laisse-moi travailler, ok? Arrête, faut pas dire ça. Tu es ma copine quand même. Je vais t'aider, bien sûr. Écoute, je vais dire ça à tout le monde. Que tu vends des petits trucs ici, trop bons. Voilà. Allez, montre-moi ton sourire. Les amis, venez nombreux. Ici, il y a du ndambé, thon, macaroni, il y a tout ici. Vous avez entendu? Attends, même je vais te montrer. Regarde, il y a même du frites. J'aime beaucoup ça, moi. Attention. J'espère que tu vas revenir à l'école après ça. Oui, je vais revenir. Promis. Ouais. D'accord. Trois familles, 1000 problèmes. Findini dani nobe, atri madinobe. Trois familles, 1000 problèmes. Sirni c'est la yadibe. Famille, 1000 problèmes. Boni kodigal bonendam. One combino dami, one combino dami. Hey hey, one combino dami. Mbida, mi naulirtake. Tampere gili ari tampere gili hoyni kam fasirabe nanjala on debo ada urangur dam musdam dergale ada tonye ada yene ada ude ada fie dépasse di ma